weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkoylela hono ko hayre jarangela juude jeeri doggo dungela rewo sare alpha ngabo labe ko waktu yoni hato jabbi jala kame bulliyela ene jiya e gardinde kabruji mena to leydi Sénégal Casamance ko koniyanke goto wasitona fittande moma e caggal pelɓodiral hakkude koniyankoɓe kame robel mo Casamance ton leydi Mauritanie landaji lundo jaltini kayitol mumen hanki kikiɗe ɓe kolliri laamu ngu ne yeebi hoɗɓe nder leydi ndi ha tenti nokku biteɗo Chami tonto leydi Mali jokkodiral hakkude leydi Mali kame leydi Turki caggal jillu hoorejo leydi Turki tonto Bamako ɓe cifodiri kene wona cifanɗe jeetati gam ɓamtare hakkude leyɗele ɗe tonto leydi Gambi to leydi Gambi kene wona sukaɓe sappo e goho yanoɓe tenoyde e caggal nde naate ngoɗo hen maayo ha ɗo hen jiitaka ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba tonto Guinée Bissau caggal dumun kay sumgoji mbaɗa kay leydi ndi ko fate sarɗiyankoɓe laamu ngu ƴetti peeje ɗo e lewru novembre gam yuɓɓinde ko wiyete sarɗiyankoɓe tonto Guinée Conakry kimi seɓa tuma kay nde wanno jillu mum tonto Conakry haɗama nadde leydi ndi ruttama ha to leydi mum kabruji mena jolam jabiri ko haali Abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde joya mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake ñalɗi diine tonto koylela taw kadi waɗata ɗiɗo hen ñalɗi ko fate duwaw e duwanade leñol ngol duwanade bandiraɓe kala duwanade koylel naɓe kala e waɗata ɗum noon ko musidɗo biteɗo Abdourahmani Fall kanko Abdourahmani Fall tawetenoɗo e nder leydi Gabon ɗo ñalawma hande taweteɗo e nder leydi Sénégal jeeyaɗo tonto cuuɗi men koylela omo waɗi erango dendagal koylel naɓe ha tenti kadi almami wuuro ngo kame sernaɓe khilifaɓe ardiɓe wuuro ngo ha tenti kadi e yontande finore e wuuro ngo e kamɓe kala noon oɗo saaha so heedi ñalɗiɗi aɓe kewi kay jaɓɓade dendagal sernaɓe e diwan o kala nde mbawata tawtorede gam ko janggugol Qur'anil Karima janggugol Qur'anil Karim kala hitande no wowi wadde ɗon e galle makko ɗo koylela e hikka noon wattata duuɓi jeenaya e kala nduɗo hen lewru so yeehi ha dañi balɗe jeegom ko nden tigui sernaɓe e diwan o kala kewi hawridde toon to koylel gam yuɓɓinde toon jangɗeli ko fate Qur'anil Karima kanko noon on waɗi erago no wawno wade kala hitande toon to huno ko hayre jarangela kono ne kadi toon to caski ha to wande on waɗi erago faade walalde kono ne kadi wocci ha fayenma toon to caski kam e arama o accani hayre law kono ne kadi hayre law kame sernaɓe hayre lawnaɓe kala kono ne kadi ha tonto Madina Ndiayɓe o accani Madina Ndiayɓe kono ne kadi e nder falde Madina Ndiayɓe kala kono ne kadi ceerno Saydou Nourou Ba kono ne kadi ceerno Mamadou Adama Ba ɓeɗo kala ko aroɓe kanko noon mo waɗi erango faade dendagal bandiraɓe guure tariɗe ɓe inde mumen limta ɓe limtaka kala nde mbawata tintude jeegom ɗuɗo hen lewru woni ñalawma janggo ko on tigui ñalawma woni ñalawma potital toon to cuuɗi men koylel gam janggude Qur'anil Karim e wadde ñalawma dowuji gam duwanade leñol ngol e duwanade ɓesguji koylel naɓe kala ɗiɗon ñalɗi noon yuɓɓinta ɗum e kala hitande ko musidɗo men biteɗo Abdourahmani Fall tawetenoɗo e nder leydi Gabon oɗon ñalawma hande taweteɗo toon to cuuɗi men koylela taw kadi yettini ɓatake o ko miñi ko biteɗo Mouhamadou Gueya taweteɗo e Libreville Gabon kabruji mena ɗemgal Pulaar e leydi Sénégal no mbiruɗen e gardidi kabruji meɗen e toon to Niassia ne tawe e nder Casamance caggal pelɓodiral bangal toon ñalawma hanki o walla kikiɗe hanki walla heccanki jamma caggal pelɓodiral bangal toon koniyankoɓe leydi Sénégal kame ɓeɗo hen witeɓe robela caggal noon teskede robel en ne joguino toon guese taw kadi guese ɗe ko huuɗo ɗayno ko woni hen caggal nde laamu leydi Sénégal neli toon yoga kay koniyankoɓe gam
rewinade pele wadde toon boni yankoɓe ha jooɓi toon pittali yimɓe hewɓe no fewi e nder ladde Bofa ɓen koni yankoɓe noon ndewiyade tigui ha jane guese ɓeɗo hen witeɓe rebel en taw kadi ko guese droka woni tan huuɗo ɗayno koko kamɓe noon ɓe dañi duppude ɗen guese ha laaɓi caggal noon pelɓodiral bangal hakkude rebelaɓe kame koni yankoɓe leydi Sénégal waɗi noon koni yanke goto basɗo hen fittani mum waɗi hen goto gañiɗo ko wona ɗum ko noon rebelaɓe ɗiɗo nanggama oɗo saaha noon e tawi cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to Casamance ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Farba Ngom maire Agnam taw kadi ko Agnam Siwala kanko noon wa yaltini konguɗi makko o holliri hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Macky Sall yo ittu kay ha laaɓa ha wiye ceera oɗo hen biyeteɗo Aliou Badara Cissé kam tigui woni kedɗo e hoorejo leydi ndi ko fate banggue nantingol yogaya konguɗi kanko noon Farba Ngom o holliri o waɗani tigui o waɗani gollal makko tene kadi o wonirani ɗon gam yidde ɓamtude hoorejo leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Kermassar no jayde men wirno hanki oɗo hen gorko wiyete ko Abdoullahi Ba ko kanko tigui yooɓi fittando ɓiyi ko taw kadi ko afa makko biyeteɗo Ale Ba yaranno koye duuɓi 6 kanko noon oɗo hen Abdoullahi Ba ko dogno werla mo hinde camion mawɗo ko ɗon tigui kanko noon omo ƴettanno huuɗo ɗayno koko ha ganduɗa e kala saaha hoore nde ne wuula jawa caggal noon so hoore nde wuuli omo heewi yoɓade konguɗi mettuɗi gam wiide ma o yooɓo fittandu bani ko debbo yoga yimɓe noon dañino haalande dadiɓe wonɓe toon to Kermassar beele kay ɓen mbattaymo ko hakkille oɗon saaha noon hay goto teskaki ɗum caggal noon ñalawma hanki o ko ɗon tigui wo marɓi ɓiyi ko jaroye duuɓi 6 biyeteɗo Ale Ba o fayi mum laaɓi o taaƴi dande muɗum caggal nden o yalti o dañi kay barminde goto e hoddi makko caggal nde dadi ɓe nodda gari toon kame ardiɓe wuuro ngo ardiɓe wuuro Kermassar oɗo saaha no tawi juuɗe dadiɓe eɗe mbi tan yimɓeɓe yooɓe ndento huuɗo ɗayno ko ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen ma en jaa ha toon to Thiés e leegal bitegal cité Lamy toon kadi ko accident waɗi toon tana musɗo baɗo toon kikiɗe hanki o sanga jamma ko nden tigui ɓeɗo hen oɗo hen wiyete ko Modou Hana ko kanko tigui yooɓi fittandu mawni ko gorko caggal nde ɓe dugdi tan lelani ko ɗon tigui o suuti goɓɓe makko tati o fi mawni ko gorko o noon nde solɓiti yani heddodaki wonki mum ɓandu mum ne tawe to cuuɗi cafredi gonɗi toon to Thiés kanko oɗo hen biyeteɗo Modou Han oɗo saaha omo tawe juuɗe dadiɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Foundiougne falde Foundiougne e wuuro wiyetengo Koroma tonne kadi wonɓe toon ɓe kolliri oɗo saaha caɗele mumen ko ngakkede kayitaji ko fati e kayit jibinande kame carte d'identité ha fayenma passeport saabi ɗum noon kamɓe ɓe gonno ko toon to leydi Gambie caggal on dillere wannode leydi Gambie hitande ujunnaje ɗi 16 tuma kay nde Yahya Jammeh salino iwde e jappere leydi ndi ko nden noon woni kay ko nden tigui woni jafoɗon ko nden tigui woni kamɓene nde ɓe doogui ɓe garte leydi Sénégal guila nden hawɗo saaha mo gonɗen ɓe keɓani kayitaji ɓe gullitima noon sous-préfet gardiɗo nokku o dari men darde Tindelanga gam hollirde ma walluɓe oɗo saaha beele ɓe keeɓa kayitaji sen guiwi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗen jayde witede Tawari holliri landaji lundo taw kadi ko dentuɗi landa mbite FNDI kamɓe noon ɓe jaltini konguɗi mabɓe taw kadi suuti ɗin konguɗi ko biteɗo Hamma Saleh Wuldo Hana kam tigui woni gardiɗo landaka oɗo saaha mo gonɗen landata Wassulo kanko noon o suuti konguɗi makko hecci hanki tuma toɓe potino toon to leegal bitegal Terhila ene tawe e nder Nouakchott ko toon tigui ɓe mbaɗi potital mabɓe gam yurnitade gonka leydi ndi kanko noon o haali gam widemo hoorejo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Ould Abdel Aziz ene weela ene metta koko iwata e jappere leydi ndi saabu to noon iwdurima e jappere leydi ndi e constitution leydi ndi woni tuggorgal leydi Mauritanie waɗaka hen hoorejo leydi Mauritanie ene ƴamta mandamuma tataɓijo ɗum noon hoorejo leydi Mauritanie so yiiɗi weele so yiiɗi mette koko iwata ha laaɓa ha wiye ceeranma woɗɓe jottoɗon ha wayno kañuma wonano ɗon ni ɓe kaɗani ɗon tan ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie ne haaɗi lamɗama ko fati e banggue yogay cogguji tene kadi leydi ndi ala nden ka kame kisala ñande kala ko suka debbo yanama warama biftama ko ɗum tan nanata
e leyɗe he oɗon saaha noon aɓe manki andude aɓe manki kadi ronko aɓe manki andude holton nden kay kisala tawete e nder boli noksata ha joni keddoɗen koye landa lundo ɓe jaltini ɓattaki mabɓe kikiɗe hanki o gam sudde konnguli mabɓe wonande nokku biteɗo chami noon ne tawi nder leydi ndi ɓe kolliri ngoɗon wuuro ala courant ala ndiyam e teni kadi heege nan toon wara dabeje mabɓe teni kadi laamu ngu ne laara kono nana mirni hay goto mabɓe haalata hay goto e mabɓe nawata toon ballala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede Adrara info ɓe kolliri wonande kay lana ndi wawa ka leydi Mauritanie ma daña fartaŋe gam lumbade duule iwde toon to Paris yaade toon to wuuro witengo Attar ne tawe nder leydi Mauritanie iwa Attar taw rewani ni e bowallaɗe diwoje ngala noksor woni tunsi gam yaɓande toon to Paris caggal itude wangiyankoɓe leydi France nawdude men toon to Attar gam yeɓoyde ceene daneje tala ceene daneje pawtodirde taw kadi ko garɗude belɗe filmude kala saaha belɗe yaɓɓude belɗe tatade belɗe kadi dogde e ñekkude e tatade gam tattinde ɗum wonande werlaji e biteɗi 4x4 ko ɗum tigui nawataɓe to wuuro witego Attara e kamɓe noon ɓe kolliri kaɗa hen lana ndi wawa ka leydi Mauritanie ma mute duule ñande sappo e ñande sappo e jeeɗiɗi gam ittude yogay wangiyankoɓe leydi France nawɗumen toon to Attara e taw kadi yaltinɗum ko gollorgal leydi France mbitegal ASL ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen mayen kaale jayde witen APS ɓe kolliri ñalawma hanke o kikiɗe hanke o waɗi tigui ɓoggol cehilagal poltitala toon to noksata hakkude Algérie kame Mauritanie taw kadi ɗowi ndeɗo hen jonde ko ambassadeur mo leydi Algérie biteɗo Nouroudine tawete koye noksata taw torama ndeɗon jonde noon yogay anduɓe e kame heɓɓe seeɗan fagal men hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie ene tawtora ɗum kadi jiyaɓe Maghreb mo Mauritanie kame leyɗele Maghreb kala kamɓe noon ɓe kocci kamɓe noon ɓe kolliri ngolɗo hen ɓoggol ko ɓoggol cehilagal jaggodiral no Allah wino e Qur'anil Karim nankitude onon kala e ɓoggol gueno e kamɓene ɓe kolliri ɓe mbaɗi ɓoggol mabɓe gam nankitade beele kay riwtude ko fate kalifindi waɗeɓe gam artirde gendi mabɓe e fina tawaji mabɓe e gam wurtinde ɗemɗe mabɓe e yurnitade kadi gueɗe baɗoje nder leyɗele mabɓe ɗe gonani lawola ko fate pelle ceɓɓitiɗe e haɓade kadi nato yalta taw kadi ko rewani lawola biteɗo Aïcha Da Chidi mbiya kañumne holliri beele mum no fewi o holliri ɗum ɗo hen so tawi ne jokki ko belwelto wonande ɗeɗo hen cate ɗeɗo leyɗele ma wonana welwelto wonande leyɗele Maghreba ha joni toon to leydi Mauritanie keddotoɗen ma en kaale hoorejo leydi Mauritanie biteɗo Mouhamed Ould Abdel Aziz hakkude makko e hoorejo leydi Sénégal biteɗo Macky Sall ɓe noddodiri noddirguel téléphone taw koye ɓoggi mabɓe caggal ñande aljuma ɓennuɗo hen ɓe kaali e jango mbangu toon to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso ɓe kolliri kadi nden kay kisal wonde leydi Mauritanie kame leydi Sénégal ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jaydeli leydi France ha tente radio France international ɓe jaltini windande yanje no fewi ko fate jillu hoorejo leydi Turquie toon to leydi Mauritanie leydi Algérie Mauritanie Sénégal Mali ɓe kolliri hen konguɗi kewɗi no fewi e kamɓe noon ɓe kolliri tigui wonande kay hoorejo leydi Turquie waɗi tan ko waktuji seeɗa e nder lamorgo leydi Mauritanie e kono noon sifodirama toon cifande jonɗe no fewi ha ganduɗa hayso tawi woni o wonino ɗon baɗe ɗiɗi ko ɗeɗo hen cifande tan sifeteno ɗon e kamɓe noon ɓe kolliri tuma kayde Occidental en hakkude mabɓe leydi Turquie woni tigui gaɗa walla tan mbiyen woni ɓuɓol natti tigui wulde jaw natti kadi wonde jokkodiral payidingal ko ɗum saabi leydi Turquie rumti kañumne Occidental fati Afrique beele ne daña koyɗe tiɗɗe ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede e Sahara ɓe kolliri e wonande kay oɗo hen ko jangguino police mo alega weddimamo e dumbirdu e saabi noon o wedda e dumbirdu ko ferguiddemo debbo jeeyaɗo e nokku biteɗo Maga Tala Diara ko toon tigui debbo jeeya caggal nde o ferguiti oɗon debbo ha woni cowiɗo ko nden tigui o yiiɗi ñagade debbo beele o resa ɗum e jinnaɓe debbo noon ne gadinimo kaytolo laamu ko ɗon tigui dadiɓe elega e nanguimo dumbimo e cuuɗi dumbirɗi oɗo saaha kanko jangguino omo tawe juuɗi dumbirɗi e sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko to leydi Mali jokkodiral hakkude Turquie kame leydi Mali Bamako siifi ñande aljuma ɓennuɗo hen walla aset ɓennuɗo hen walla mbiyen tan aljuma jamma e Bamako siifi wonande tan hoorejo leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita e kame Recep Tayyip Erdogan cifodiri ken wona cifande jeetati ɓe cifodiri ko fate cellal ɓalli e nder leydi Mali
Mali be cifondiri ko fati e bange ndenka taw kadi ko keeri ka wonande leydi Mali ɗeɗo hen pelle ceɓɓitiɗe ɓe ciifi kadi wonande ko fati bange jangde kame kisal ɓe ciifi ko fati e bange gaynaka kame ndema ɓe ciifi ko fati bange cifande jonde no fewi ha ganduɗa ɗeɗo hen cifande kala ɗe jettoyo temedde 5 milliards taw kadi koye koppreje dollar ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen kene foto wonde 2 milliards ko ɗum tigui woni koɓe cifodiri ko fate banggue jeyguji hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale gouverneur mo gawo taw kadi ko biteɗo Samake Siddik Samake kanko noon o holliri beelam makko no fewi tuma kay nde kuulal hirto lelo waɗa toon to falde gawo tene hollirama ñande aset e ñande alet kala ha fayenma oɗo saaha mo gonɗen so tawi kay buuɗal yurmede muti ha ɗon ɗo ngal feeñi kala hay werla goto dogata wona werla wona moto e caggal on ferɓo dirde toon ɓeɗo hen witeɗe sanga en taw kadi ko wurtaɓe ndema kame gaynaka ene wondi kadi e gueɗo dental arabeɓe taw ko yeeyoɓe e kala saaha ne pelɓodira waɗa mayɗeli kewɗi ko ɗum saabi noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe mbaɗi toon kuulal lelo tene kuulal lelo ngala ɓe kolliri tigui rewama hay werla goto hay moto gota dogani toon Ismaila Boubé Maïga ko horejo jagor e leydi Mali waɗi jillu mum guila ñande aset ha alet hanki kikiɗe hanki o omo tawirno e nder falde Masina fa Masina ñono ha toon to Ségou o waɗi toon jillu makko gam kay hirjinde wonande koniyankoɓe leydi ndi yooɓe daro darde tinde langa laamu ngu ne caggal mabɓe gam sembolinde nden kay kisal wonande falde Masina kame ñono ha fenma toon to Ségou tene kadi o foti wonande kay ñawowo mo ñono taw kadi ko dahanoɗo kene wona joni hitande ɓennuɗo hen nde maɓe mbat peeje peccorde kala ha wawa ittede juuɗe dahaɗe artire e nder Bamako e hoore muɗum ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Mopti toonne kadi ko werla goto yaɓɓi toon pettoje ha kude wuuro witego Bori e kame wuuro witego Kona ha ganduɗa noon waɗi koniyankoɓe nayo e gañiɓe hen kono waɗani maaɓe kono waɗi koniyankoɓe nayo gañiɓe hen sen guewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie no mbiruɗen e gardidi kabruji men toon to Gambie kene wona sappo e goho suka ko ɗum tigui woni ko yooli hen tato ɓalli men jiitama ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba Sar ko noon tigi mbiyen e fodde sukaɓe 12 ko kamɓe de jano to maayo ɗo henne to wuuro witego Mandina Ba gam ƴeewoyde leɗɗe kamɓe noon wayno jinnaɓe mabɓe nelani ɓe caggal nde ɓe jeehi noon ƴeewoyde ɗen leɗɗe de ne wayno ko nden tigi ɓe naati e ngoɗo maayo ɓe jiitaka gila aseɗo ha joni kono tan ɓalli tati jiitama hen taw ɗin ɓalli kadi jomum en ene kawrinete e ladial ɓe mbi noon ko goto woni hen gorko heddiɓe fof ko sukaɓe rewɓe ɓe mbi noon ngoɗo wuuro witego Mandina Ba ene wayno ɗum ɗo ko cosaan mabɓe sabu ɗum duuɓi nogas jawtunoɗe kadi ne wayno sukaɓe tato majjinten hen goto ni ko ɓiɗɗo imam wuuro ngo ene wayno ko goto tan yitono hen e heddiɓe kadi ne jiitono taw kadi kawri ete ladial ɗum ɗo noon ene wayno hande ko yurmini waɗi ɗo henne e wuuro witego Mandina Ba ko ɗum hono ɗum kadi waɗi ɗo to maayo manggo witego tanje noon ɓuuri wawde awede ɗon ko liɗɗi sabu ɗum noon ene wayno kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko awoɓe jeeɗiɗo yanoɓe ngoɗo maayo hango ene wayno de kamɓe de ɓe jiitaka ko goto tan yiita hen ene hawridete ladial kono tan jogiiɓe nden ka e kisal maayo ngo witeɓe faya service ɓen de e kolliri tan de en nana mbaɗi peeje muɗumen e peccorɗo muɗumen kala gam ƴewde ɗiɗo goskiji beele maɓe jiita ɗum walla ɓe jiitata ɗum ende ɓe gone jiilaw cattuɗo ɗo waktu toon to wite wagmo tanje weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema yaadude koddanene Abouba ɗo e koddanene Abouba toon to Banjul keddoroɗen ma en kaale Lappola taw kadi ko welta Lappola e fedde heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Gambie e gardugol ceerno Ousmane Ba oɗo saaha noon ɓe goni tigui koye Lappol mabɓe e nder leydi Gambie gam haalande ɓesgu Gambinaɓe holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique koddanene Abouba eɗen mbiya tan ɓeɗo hen sukaɓe yooliɓe yo gueno holit ɓalli mabɓe jiite en duwanima jinnaɓe mabɓe sen guewi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Bissau caggal dumuna jonɗo no fewi dawrugol leydi ndi ne herƴino ha ganduɗa catal bitegal CEDEAO haɗino yoga yimɓe ɗannade e leyɗele CEDEAO caggal mum noon laamu leydi ndi oɗo saaha ɓe kolliri wonande kayma sumgoji mbat e nder leydi ndi taw kadi ko sumgoji sarɗiyankoɓe ɗo hen e lewru novembre e nder ndeɗo hen hitande nde gonɗen toon to Guinée Conakry kimi Seba dariɗo haɓade koppareje ñameteɗe biteɗe e franc CFA
ñametede e sappoyna e leydi e leyɗele Afrique hirnangue e kanko noon caggal nde o iwi toon to Cotonou jafuɗon caggal nde o iwi toon to Cotonou e woni lamorgo leydi Benin gam yaɓande toon to Conakry e nde wari hew yetti to bowallaɗo diwoje Conakry ko ɗon tigui o haɗa yaɓɓude koyɗe makko e wuuro wiyetego Conakry o watta e lana ndiwa o nawta toon to Cotonou kanko noon holliri yinnomo tigui arde toon ko haalande sukaɓe leydi ndi yooɓe calo manda tataɓijo wonande Alpha Condé e wiide kadi leydi Guinée ala ko ñawore ala kadi potal ala nunɗala haydara ha joni toon to Conakry keddoɗen ma en kaale gardiɗo landa lundo biteɗo Sellou Delen Diallo oɗo ñalawma hande o waɗi erago ɓiɓɓe guinenaɓe kala nde pottata pottite noon hôpital taw kadi ittoyde ɓandu oɗo henna biyeteɗo Aboubacry Sidi Diallo taw kadi ko ɓiɗɗo guinenajo baraɗo ñande ɓe mbaɗi wuuro Maygo ko ñande hen tigui dadi ɓe mbarimo ko hande ɓe ƴettata ɓandu makko to morgamo hôpital Conakry haaɓe jettoyotto guenale Bambe to ɓe mbawa juldemo ɓe mbawa wirdemo kamɓe kala ɓe caako kamɓe noon ɓe mbaɗi erago e wonande ngoɗo hen seppo ko seppo jamyamo gam duwanade oɗo hen suka mayɗo woto dadiɓe cagde mabɓe kuure sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to Burkina Faso caggal jangu mbannogu toon aljuma kikiɗe hanki o walla mbiyen jamma heccanki o ko piyanɗe gulɗe jaw nana toon to waga 2000 ko leggal garɗugal ko toon tigui tawete galle lamorgo ngo galle lamɗo woni Roch Marc Christian Kaboré waɗani galle makko ko ɗon tigui sukaɓe ɗiɗo walla tato gudditi jeygue dadiɓe ɓe noon hettuɓe galle makko ɓe mbawi tigui wosodirde mabɓe kuure condi ha jooɓi hen fittandu goto heddiɓe ɗiɗo ɓe noon naggama caggal mum noon ko loskoɓe ɓe leydi France kame loskoɓe Wagadugu nana jokki loskoji mumen Sara ambassadeur mo leydi France kame état majeur mo Wagadugu kame noon ɓe kolori nguɗo hen janggu dadiɓe leydi ndi koni yankoɓe leydi Burkina en hen tawe taw kadi koko mbaddi e mabɓe malde ɗum noon loskoji ne jokki ha ande ko wona ɗum ko noon gardiɗo leydi Togo biteɗo For Yassimba kame gardiɗo leydi Niger biteɗo Mamadou Youssoufou ne tawe oɗo ñalawma hande toon to Wagadugu gam downade Roch Marc Christian Kaboré caggal kay koye CEDEAO tigui ɓe jeeya sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to Côte d'Ivoire ardiɓe catal ɗanniyankoɓe ko fate hajjoyde hajjore hikka nde toon to suudu Kaaba Allah teddunɗo kamɓe noon ɓe koliri hikka caggal coggu kay biyeji ɗi kame hôtel o kala ko million ngaji 2 francs CFA caggal nde ɓe koliri hitande hikka nde ko 6800 wonande neɗɗo hitande yawtunde noon ko 5800 yano tigui hikka noon ɓe ɓeydinama no fotiri kala toon to leydi Ghana paɗena dadiɓe leydi Ghana duppi kene fota wonde 14 ben ñande aset ɓennuɗo henno taw kadi ɓe duppi ɗum koye wendu wiiten taw ɓe duppi ɗum tigui koye wendu wiiten ɓe duppi ɗum jafoɗon taw ɓe duppi ɗum koye wendu wiitendu Dalen maayo Dalen jafoɗon maayo Dalen ko toon tigui ɓe duppi ɗiɗon benuji taw kadi maayo Dalen ne tawe e nder falde kumbingo ne tawe e nder leydi Ghana banggue worgo leydi ndi kamɓe noon laamu ngu haɗinoɓe yaade ƴogoyde toon ceenal walla tan ittoyde toon ceenal gam yeyde ngal ɗon ceenal caggal on nden ɓe jaɓano ko ɗon tigui laamu ngu yeehi toon dadi ɓe ne jetti mbaɗi hen essence e ɗiɗon camion ngaji taw kadi ko benuji 14 ben ɓe duppi ɗum ha wonti condi ñalawma hanki o noon dognoɓe ɗiɗon benuji mbaɗi potital mumen mbaɗi seppoji mumen e yesso état male noon ko état taweteɗo e nder Ghana e hoore mum gam hollirde mette mabɓe holko saabi laamu ngu duppi benuji mabɓe ne wawno jaggude moftoya e faaɓe amande on saaha ɓe mbawa heptude benuji mabɓe toon to Cameroun paɗen kerol Cameroun kame Gabo Guinée équatoriale e nokku biteɗo kay aussi ko wuuro wiite noon ko 15 neɗɗo pawa toon juuɗe kamɓe noon saabi fayideɓe juuɗe koɓe dahnoɓe sukaɓe nayo e sukaɓe nayoɓe noon hen gotel ko Gorel heddiɓe tatoɓe ko Ndewon caggal nde ɓe mbari hen ɗiɗon ɓe bedde oto goto keddigel ngel noon ene wuuri yitama caggal nde jinnaɓe jiitani guel cukalel caggal mum noon ɓe ndewi ndi pele ɗe haaɓe jetti ɗum laamu dadiɓe noon mbaɗi ndewmi tekel ha mbawi fawde mabɓe juuɗe kamɓe faaɓe juuɗe ɓe noon hen tatto ko ɓiɓɓe gaboneji gaddama e nder leydi Gabon beele waɗe loskoji so tawi wona yimɓe mawɓe keedi hen caggal nde ɓe guitti ƴiƴam ɓeɗon ƴiƴam ɗam ɗon sukaɓe ɓe mbaɗe weeruji ɓe kolliri kay koɓe nelaɓe taw kadi yaltin ɗum ko jayde leydi Gabon witende Gabon Media Tema joni kabruji mena e nder Afrique ma en dutta toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanki onon ko seppoji golli jaw mbaɗi toon gam wiide ɓe jadani e ɗiɗo hen wargoji mbaɗa toon taw kadi ko sadakuji suka mabɓe jinno waɗede oɗon ketto
Kaburujimon Jolam Jaber Salto o Ghali Abuba kabroji mena jolam jaberi sawto wala ghali abuba ma en jahaton to italy arabie saoudite kame suria e haton to états-unis de america ghali abuba bismillah madam jam hire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima seydi sar kabruji men joolam jaɓeri koto leydi italie puɗɗortoɗen mbiyen ñalawma hanki o leydi italie dawruno ko sumgoji suɓade sarɗiyankoɓe leydi ndi sumgoji kamjiɗi no fewi saabu kay yimɓe hewɓe koko donkuno andude wolɓe gotanta 4 million taw ko électeur noddanoma tigui hanki yo gara beddo katte mumen moni foof suɓo mbiri muɗum mbiyen noon sondage uji kewɗi mbaɗanoma ko adi sumgoji ɗi kono haydara ala ko laati e ko sondage uji ɗi kollirno e oɗo saaha joni noon to ganma jamma hanki faade oɗo saaha mo kalaten limore nde woni ko yaltirde seeɗa seeɗa ko fuɗɗi yaltude ko noon holliri tigui ko kaɗo landa wiyete ka 5 étoiles ko kañum tigui heedi yesso landa 5 étoiles hollirama tigui ɓeydima no fewi e nder leydi he caggal noon de kaɗiɗo landaji ɗiɗi ndentini doole mumen woni forza landa wiyete ka landa wiyete ka forza e landa wiyete ka forza e landa wiyete ka liga caggal nde ɓe ndendini doole mabɓe ene wayno ko kamɓe keedi yesso seeɗa ɓe keeɓi 36,8% kaɗo landa noon taw ko landa goto tan kañum heeɓi 36 landa 5 étoiles heeɓi 36,4% on paami tigui ko kanko heedi yesso caggal kay ɓeɗo ko landaji ɗiɗi ndendini doole mumen landa hoorejo leydi e oɗo saaha noon ka landa tigui heedi caggal hollirama noon landaji ɗi pop hay goto mabɓe heɓani ko wiyete majorité absolue mabɓe noon ko hebde 40% ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ene wawi tigui leydi italie keɓoya caɗele gam yidde wawde wadde gouvernement ɓe keeɓa kay caɗele leydi allemagne hemno résultat ji ɗi noon e ɗamini jamma hande kanji foof mbaɗi gasa ha laaɓa ceera koto leydi arabie saoudite paɗen prince héritier d'arabie saoudite woni ɓiru amo arabie saoudite ɗaminiɗo lomtade bamum caggal nde ɓaɓe aɗo natti wawde kay walla caggal yalti oɗo aɗon ma ni mbiyen e oɗo saaha ko kanko ni dari darde ruwa saabu gueɗe kewɗe e nder royaume he ko kanko waɗata kanko prince héritier noon fuɗɗima jillu makko alade hanki o yettima tokkere lamorgo leydi égypte o jaɓɓama toon jaɓɓugal paydungal no fewi o jaɓɓama no rowa foti jaɓɓorede o joddima e nanlo makko al sisi sifande kewɗe cifodirama hakkude leydi égypte taw ko leydi arabe ɓurdi hewde ɓesgu no fewi woni le pays arabe le plus peuplé o sifu ɓe cifoni o sifu leydi égypte noon sifodiri e arabie saoudite woni le pays arabe le plus riche tawa kadi ko leydi arabe ɓurdi allude no fewi caggal noon nde o ummi so oɗo prince héritier so o waɗi jillu makko balɗe tati nder égypte ko nen tigui o ummoto toon o yaɓano royaume uni caggal royaume uni ma o yaha ha to dowlaji denduɗi amérique omo yaadi noon e sefe timmuɗo no fewi koto leydi Syrie paɗen 34 yo neɗɗo wasi fittade mum kikiɗe ñalawma hanki o goto e nder Kuta oriental tawa kadi ko koniyankoɓe Bachar al-Assad jooɓi pittali mabɓe so hono holliri oɗo biteɗo Rami Abdelrahmani tawa kañum woni directeur observatoire sérieux droit de l'homme woni fedde halfinade haqqe yaade e nder leydi Syrie o holliri tigui e nder ɗeɗo balɗe sappoji sakkette medde jeegom e 90 neɗɗo jamour wasi fittade mum tawa foof ko koniyankoɓe Bachar al-Assad yaadi mum leydi Syrie jooɓi pittali mabɓe to dowlaji denduɗe amérique paɗen mbiyen noon altine hande o ma Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗe amérique ma o bismo o jaɓɓo sehil makko Benjamin Netanyahu hoorejo jagorɗo leydi Israël gon bismago noon to galle daño ko caggal kay lebbi ɗiɗi nde Donald Trump sifno sifande kay gam egginde ambassade mum ha laaɓa to Tel Aviv lamorgo leydi Israël o arti ɗum tikki to Jérusalem noon e oɗo saaha darde mabɓe ko yidde wattude Jérusalem lamorgo leydi Israël lamorgol leydi israila ghali abouba konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen ko dental woni kala annabi moussa nde ñaagui allah cuusal allah wimo yo ñaago dental sa dañi dental suusaɗa cheikh oumarul fouti tal nde ummini jihadi dañi ko dental so dañano dental yahata ko dental woni kala fulɓe ndente son jiiɗi folde kala son jiiɗi foolede caroɗe sen carima gaybine ɗen kala ko woni jeese men foola hen e joolam jaɓeri ko haali abouba to leydi Gambie ko koddanene abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon silmon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena